rewɓe nayo mbarama ɗo ñande 14 lewru jeego ɓuru goto e maɓɓe ko mbomri ha muydi koddiɗo amen o wonno ko e yeeso galle mum ɗo ko bowal gonnomi jimi eɗum yana fof waɗi ko e nder majanɗe feeɗa hendu yadundu e fettande nde wirlimi ha ɗo e nder suudu am hono hoddiɓe makko ɓe fof hamidu ene joguiɗo galle mum ɗo suudu molordu kono o alano toon ñande fiyande nde waɗata nde galle hamidu o ala nanɗo e ngo wuuro go pittali 37 ko ɓuuri hewde e galleji ɗi ni ngala ɗum mohammed soko abou el haga ko gardiɗo kala ko fati e goƴaji heñoraɗi hay nokku goto molorɗo mo laamu ngu fewni ala ɗo ndenne dey saareji gonɗi e nder israel ɗi fof ina jogui kono miɗo sikki wonde ɗi nokkuji molirɗi tawetake hay e nder leydi gotir arabe yimɓe hewɓe kadi ngala nokkuji molirɗi ɗi pewnani koye mabɓe yimɓe ɓe ngala ko ñaami holno laamu ngu wirata ɗumen yo pewnan koyemumen nokkuji ɗum gila hare nde darti ha joni wona laamu ngu wona gardiɗo commune o hay goto e mabɓe jaɓani haalde ko laaɓi e ko fati e magol cuuɗi molorɗi ɗo e Tamra ɓe mbinomo ɓe jaltin million $15 ngam ko fati e matugol kono ha joni min jiyani